windande meɗen jeeni ɓiiri. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Awi wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allahi fihi wa yas'ala al-ulama'a wa yaktadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. O wi wala yahilla lahu dagnaki neɗɗo, bi maana won en harmi e dow kala neɗɗo kellifaɗo an yaf'ala ndo gollat fi'lan gollal, dagaki neɗɗo golla hay gollal gotal hatta ya'lam ha o anda bi maana won ha o faam tan, ha o jogo humpit o laaɓe tan ha o yenne hukmallahi ñawori Allah fihi e ngal ɗon gollal. Ay neɗɗo dendangal golle adun a fotani gollude hay hunde tawa suwa andude holko Allah ñaawi e hunde nde gollata nde. Neɗɗo sa woni ka commerçant aɗa foti andude hol ñawoje ɗi Allah ñaawi e to banggue commerce, ganda ko dagui hen e ko harmi hen, ko dagui ko golla, ko harmi ko kadi goppa. Saɗa ayna aɗa foti andude kadi holko Allah ñaawi e to banggue gaynaka, ganda ko Allah ko dagni hen e kadi holko harmin hen. Neɗɗo saɗa sooda aɗa foti andude kadi holko dagui kadi e to banggue jeeygu. Saɗa ñamlo e saɗa ñamlo en dendagal golle aduna tan neɗɗo o fotani gollude gollal taw o anda holko Allah ñaawi e ngal ɗon gollal. So waɗani noon tan wonata ko woofi Allah, ene heewi ko woofata Allah wonata e gueɗal ngal ganduɗa ngal taw ko ɗum goofol Allah taw o anda te kadi so naati e goofol ngol te Allah nangirata mo ɗum te kadi ɗum ɗon o ala hujju. Ay so anda holno waɗata wa yas'ala yo namda al ulama o yimɓe anduɓe. Neɗɗo kala ko anda tan yo ƴeew yimɓe anduɓe o namdo ɗumen kalanamo ko dagui hen ko o gollo ɗum, kalanamo ko dagaki hen ko o rento ɗum. Sabi Allah wi men fas'alu ahla zicri in kuntum la ta'lamun. Neɗɗo kala kar waɗ ƴeew yimɓe anduɓe jogiiɓe humpit e ko gollata ko, anduɓe ñawoje Allah e ko mbatta ko, namdoɗaɓe. Kala mbirma ya waɗir mbaɗira hon noon, kala keɓe ndentinma ndentoɗa ɗum ɗon. Wa yaktadi o ñemtin kanko neɗɗo bil muttabi'ina e yimɓe rewɓe de sunnati Muhammadin, sunna nelaɗo Allah. Saɗa namdo ko ganda poɗɗa namdade, saɗa ñembo noon ƴeew neɗɗo ñembuɗo fawɗo fel muɗum e fel nelaɗo Allah, ñemba on ɗon neɗɗo haskuni ko ganda, so tawi tan o fawani koyngal makko e fel nelaɗo Allah, on ɗon o fotani ñemtinede. On wawi noon namdede haade so tawi kay o namdama on nundi e to banggue ko haalata ko. Aɗa wawi aɗa andi ko ganda, aɗa andi kadi ko nunɗuɗo kadi sa namdima omo tan mo haalani fodde kam ko andi ko o suttama hen haydara. O ƴettata ko wona gonga o ƴettata ko wona gonga o watta ɗum gonga, o ƴettata ko woni gonga o watta ɗum ko wona gonga. Haade ko ganda tan on ɗon foti namdede. Kono noon foti ñemtinede noon ko neɗɗo ñemtinde nelaɗo Allah. Wadde ko ɓen ɗon yimɓe potoɗa ñemtinde. Ay yimɓe ñemtinteɓe allazine ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe yadulluna eɓe tindin woni eɓe kolla yimɓe ala ta'atillahi e ɗoftari Allah. Taw yimɓe ɓe ganduɗa ɓe keɓe yimɓe fewɓe, taw ko yimɓe moƴƴuɓe, kala keɓe kalanma eɓe kalantama ko dewal Allah, kala keɓe jamrama eɓe jamratama ko rewde Allah e ɗoftade ɗum nde. O yuhazirun eɓe jirtin yimɓeɓe, eɓe ndentin yimɓeɓe min ittiba'i cheytan e rewde lawol cheytan. Wadde neɗɗo ƴewta ko andu yimɓe jiyaɓe Allah waɓe honni ɓe ganduɗa ɓe en jamiri ko moƴƴi en kadi ko boni, taw kadi ko jamirta ko ɗum ɗon gollata, ko kadi ko ɗum ɗon goppata. Ñemtina hon ɓe hon jiyaɓe Allah moƴƴubaɓe honni. O wi wala yarda, neɗɗo woto welani bi maana won woto suɓan li nafsihi hoore makka. Neɗɗo woto jaɓ suɓnaade hoore muɗum ma radiyahu ɗum ko welano ko al muflisun yimɓe fellisaɓe.
aɗan yimɓe felliseɓe yawmal qiyamati woni felliseede woni yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe Allah en waɗam saisir ay ɗum ɗon noon woni yimɓe keɓe juulɓe eɓe golla ko moƴƴi eɓe koranno eɓe mbaɗatno denndaangal golle moƴƴe kono noon taw eɓe ngona rentinoɓe to baŋnge haqqeeji jiyaaɓe Allah ɓe eɓe keɓtanno jawɗeele yimɓe eɓe gonatno ke jamfaade eɓe gonatno ke tooñde eɓe gonatno ke haalde ko toɗɗaaki ɓe ɓen ɗon noon eɓe ngara eɓe golli golle moƴƴe haa keewi so ɓe ngarii kala mbe ɓe ndewanno ñamaande kala mo ngannduɗaa en rewannooɓe ñamaande mum nde tiire e golle maɓɓe moƴƴe ɗe en ɗon haa golle maɓɓe moƴƴe ɗe gas won alaa keɓe keddiraa e mbeddi e ndeer jayngol jahannam yo Allah dandu en e ɗum ɗon wadde ɓen ɗon noon laawol ngol eɓe cuɓninoo ngol koye maɓɓe laawol ngol eɓe njiɗnoo ngol laawol ngol eɓe mbelaanoo ngol laawol ngol eɓe ndewnoo ngol annde tinno wata jab muk subnaade fittaande ma ngol ɗon laawol holko woni fellisaaɓe ay allazine yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe daat perdi daat yeebim bi maana won perdi tan amaruhum gurdumeeje maɓɓe fof perdi fi gayri taatillahi e ko wonaa ɗoftaari Allah aɗa neɗɗo nguurdam geɗɗi tan ngoni heen imma ngona ka gañiiɗo e nguurdam ma so a gañaaki e nguurdam ma ɗam tan gontaa ka perduɗo nguurdam ɗam wadde yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe taw nguurdam maɓɓe ɗam e perdi nguurdam ɗam taw ɓe ngolli ɓe mbaɗi temps maɓɓe fof e geɗe ɗi ngannduɗaa ɗe taw wonaa ɗoftaari Allah en mbaɗi ɗum e belanteeje en mbaɗi ɗum e toñangeeji en mbaɗi ɗum e jamfooji en mbaɗi ɗum e tampinde jeyaaɓe Allah en mbaɗi ɗum e heɓtude jawɗeele janande ay ɓeeɗo jooni nguurdam maɓɓe koko perti nde wonnoo nguurdam neɗɗo so gollaani heen ko moƴƴi tan ɗam ɗon nguurdam o pertii ɗam sabi on waawnoo gollude heen ko moƴƴi so arii ñalawma darnga o daña toon ko moƴƴi kono noon so golli heen ko wonaa moƴƴi so arii ñalawma darnga mo taw kanko woni ko perde mawɗo o pertii ɗum wadde yimɓe ngannduɗaa ɓe nguurdam maɓɓe e pertini ɗum sabi ɓe mbaɗi nguurdam ɗam e ko wonaa ɗoftaare Allah aan neɗɗo woto rewnu hoore ma e ngol ɗon laawol ɓeeɗo noon fa ya hasratuhum yaasun maɓɓe be maana won ɓeeɗo de ngoni yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ngoni yimɓe jogorɓe sunaade ñalawma darnga jogorɓe nimsude ñalawma darnga wayatul ya juurgol be maana ndaw ko jogori juurti buka e bojji maɓɓe yawmal qiyamati ñalawma darnga ɓeeɗo eɓe jogori nimsude ñande ñalawma darnga hasra kañum woni nimsa walla mbiya so woni haa noon woni perte kono noon hasra kañum woni ya nimsa maɓɓe bi maana ɓeede en jogori nimsude ñande ñalawma darnga ɓeede en jogori woyde taw ko bojji juurɗi ñande ñalawma darnga wadde nasalullah eɗen ñaagi Allah noon subhanahu Allah mbo senaade woodani yo Allah rokku en kam enen ñaago Allah an yuwaffiqana ndo hawridinta en ittibaa'i rewde sunnati nabiyina hon laawol annabi meɗen yo Allah wallu meɗen ndewen sunna annabi meɗen o wa shafiina tefantoɗo meɗen ñalawma darnga wa sayyidina koho meɗen muhammadin biren muhammad sallallahu yo Allah ɓeydi yurmede alayhi e dow makko wa sallama o hisnama musidɗo aɗa ñaaga nde mbasta yejjirde wadde abonné e chaine amen YouTube bel so vidéo ji amen goɗɗi kesi ngari mbawa yettadon